Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. إخواني في الله، أحييكم بتحية الإسلام، قائلا لكم جميعا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Haray, musiɓɓe julɓe, ɓaawo yettugol Allah subhanahu wa ta'ala, du'ano nelaaɗo meɗen on, Muhammadun sallallahu alayhi wa sallama, haray on yaafoto, ɗen faala yewtude ɗo ko haana wattaneede yilla fii mun. Miɗo toro on yo luɓan haqqillaaji ɗin, uddita ɓerɗe ɗen, hara si yewtaama yewtere nden ka ɓerɗe futtoyta, ko ɗun si waawa gollitireede ko wonɗen yewtude ɗo. Ɗun non haray ko honɗun? Hiɗen anndi no woodi ko ɓe wi'ata ayɓe Islaam ɓen, hiɓe mari hareeji buy ɗi ɓe woni haɓude julɓe ɓen. No woodi hareeji ɗi tawata ko aalaaji, no woodi hareeji goo tawa ka kanalji goɗɗi, ka mediyaaji goɗɗi, ko ka internet, nokkeeli buy. No ton ko ɓe innata ghazwul fikri. Haray haɓugol haqqille neɗɗo on taw itta ɗe ko ɗe haani wonde kon, naɓa ɗe goɗɗum goo. Haray ɗen hare ɗon non, ɗen ɗon no lorri julɓe ɓen moƴƴa. Haray hannde ko yewteten fii mun ɗoo, ko fii ɗii musalsalaatji. Ɗum inneten ɗii seriiji wonaaɗi ndaareede fewndo ɗoo. Hiɗen felliti fewndo ɗoo no jeyaa e ko yeebi e jikkuuji julɓe ɓen, e leyɗe julɓe ɓen, ɗii seriiji wonaaɗi ndaareede. Boneeji buy hannde ko e ɗii ɗoo seriiji yi'aa, ko ɗum waɗi boneeji buy no saakitaade, ɗum addi rewɓe buy ɓe woowaano njaatagol, wowtii njaatagol, anndii no njaatortee, anndii no moodi janfortee, anndii no ɓiɓɓe ɗaɓɓiroytee, harnaa no wi'iraa non, adda ukkita nder ton. Ɗum fow ko woni laawol mun ngol, ko ɗii ɗoo seriiji. Haray non, miɗo toro Allah yo longinan ko laaɓi ɓangi, mi heɓa ko mi yewta on, tawa ko fii Allah mi wowliri, naa ɗaɓɓugol wacceede, naa ɗaɓɓugol manteede. O waɗa on jeyaaɓe e ɓen ɓe hino heɗitoo yewtere, ndaara ko ɓuri moƴƴude e yewtereeji ɗin, huutora. Haray ɗen anndi, e yii masiibooji buy hannde no e nder foyeeji ɗin, ko wi'eten e nder galleeji ɗin. Haa rewɓe buy jooni ɗaɓɓay tun laɓoy tuppa moodi mun ka suudu ton, ɓe regila ɗon. Haray ɗum fow alhaaliiji ɗin ko telen to yi'aa. Ko ɗum waɗi ɗen toro Allah, yo Allah faamin en diina meɗen kan, wonen e hoore makka. Haray hannde, so ndaari hay ka juuleten ɗoo ni, ka juulirde ga, on anndi fewndo ɗoo ko suumayee. Sonnaaɓe buy alaa heɓude feere ndaarugol seriiji ɗin, ɓay fewndo ndaaretee on haray on tigi no occupé. Buy ko si arii ka naafiilo ga, jooɗoo ndaara, wonde ko ɗum no jeyaa e ko ɓittini hella dow ga, on nanay ton no yeddondiree toujours, kono haray ɓay o heɓaano ndaarugol ka suudu, jooni so o arii ga, o profita ɗon, o inna ko ɗon o ndaarata. Haray ko en watta yilla sifa ɗii ɗoo. Haray non ndee yewtere men no mari, no wayi wa binndeere, no wayi wa leggal, no mari calɗi. Jooni non calɗi ɗin ton, ɗii seriiji, batte majji on ka finde neɗɗo on, ka aqiida neɗɗo on. Ko honɗum woni batte majji ka finde neɗɗo on? E salndu hikkitiindu ɗon ndun, ko batte ɗii ɗoo seriiji e ka ɓeynguure. Ɗi battinay ka finde neɗɗo on, ɗi battinay kadi kanji seriiji ɗin ka ɓeynguure on tigi, ka ɓeynguure ka on tigi woni ɗon, ɗii ɗoo seriiji battinay ton. Salndu hikkitiindu ɗon ndun, batte ɗii ɗoo seriiji ka duumagol yarugol beere, e fiimugol doroogu, e yeeyugol ɗum, batte mun on, batte ɗii ɗoo seriiji. Haray ko wan non salndu hikkitiindu ɗon ndun, saakitugol zinaa on, o faahishaat, saakitugol ɗum ɗoo e noddugol yimɓe ɓen faade e ɗii ɗoo. Salndu hikkitiindu ɗon ndun ko leeter winndanaaɗo baabiraaɓe ɓen e neeniraaɓe ɓen, telemma ɗii seriiji, ko ɓe haani wattande fii yilla e majji moƴƴa. Fewndo ɗoo nii hiɗen mari fewndo ɗoo ɗii kanalji ko ɓe luwinta. Si mi wowlii ɗum buy, wano luwinooɓe ɓe monoto moƴƴa, kono ɓe yaafo. Bone bee ɓanngine. Hinaa fii haray on tigi no heɓude, kono lorra ko woni heɓaade e mum kon no feƴƴiti. Haray ɗii ɗoo baabiraaɓe ɓen ko honno ɓe haani tanngitorde? Ɓay no woodi fewndo ɗoo chaîne goo no ton, on ɗon, ko ɗum ɗon woni golle makko on. Chaîne on no ton, on ɗon ko Zé Magic, on ɗon ko fii ɗum ɗon tun, ko fii ɗin sériiji ɗon tun. No woodi non sériiji goo no ton, si ɗin fuɗɗii fijude, hiɗi ɓurani rewɓe ɓen moodi maɓɓe. Hiɗi ɓurani rewɓe ɓen ɓiɓɓe maɓɓe ɓen. Hiɗi ɓurani ɓe baaben maɓɓe e biro maɓɓe. Fewndo ɗon, si o jooɗike mo ndaarde ɗum ɗon, hay ƴettuɗaa laɓun soppuɗaa mo ko kara hankun naatirta, happe ko o hilnii ɗum ɗon, o maaɓɓori ɗum ɗon, o wembori ɗum. Wano fewndo ɗoo nii, ɗen anndi fewndiiɗi ɗin, wano mo wenta Jalal Akbar, e goɗɗo goo kadi no ton. Wawɗi ɗin, ɗen anndi fewndiiɗi fewndo ɗoo, wonaa ɗi ndaareede, ɗi tata jamaa on no boni moƴƴa, no murti e mum. Haray ko wattangol yilla. No woodi, wano sen ƴettii ka ɓe nata ɗon on Jalal, ɓe na ɓen ɗon ko julɓe. Ɓe na ɓen ɗon ko julɓe, haray ɗa yiyay ɓe tiggi, ɗa yiyay ɓe ɗumanni, ɓe faala no an julɗo on ndaarira. Seedee mum ndaari ko wonɗaa ndaarde ton kon. Ndaari, est-ce que ko Islaamu on wi'i kon, ko e ɗum woni ton? Islaamu kon ɗum wi'unoo, nde sonnaaɓe ɓen arno fewndo Nelaaɗo, yo ɓe ƴettodu e Nelaaɗo ahadi. Ko ɗum ɓe wi'unoo, "Wala ya'tina bi buhtanin yaftarinahu bayna aydihinna wa arjulihin." Jooni non, an a ndaaray ɗon goɗɗo no yehi, njaatoyi, heɓoyi ɓiɗɗo, addi, naadi e nder ɓeynguure nden, an tigi aray ɗa humpa, hin, ko honno, hon ñande ɗum ɗo anndoto? He, goɗɗum waɗay ɗon, aden sago mum ɗum ɗo luttata on tigi. Kon ko foti ɗon. An a julɗo, a ndaari ɗum ɗo, ko ɗum ɗum battini e ma, ko ɗum addi haa on yii hay ɓornateeriiji ɗi. Ndaare ni fewndo ɗo, so yii hay ɓe ka tiggotooɓe, ka jilbaabuuji e noone, ko ton wona ƴetteede jooni ño'iree, ko ton wona ƴettoyde tiggoree. Wonaa ɗi Islaamu on wii ɗi wona waɗeede. Ko ɗum waɗi a yiyay ɗo sonnaajo mo mari dolokke jilbaabu, si haaju makko yani salligagol, o ñorotaako haa ka salligi on hattata ɗo. Fii on ɗum, parce que na diina kan ño'i mo. Si ko diina kan ño'unoo mo, ha, no anndaa joom makko salligoto ka. Jooni non no hatonjini, wattana yilla e ɗum, e desenji, e modelji ko wona waɗeede. Ɗum ɗo fof non si wowlaama, wonɓe marsinirde telen ɗon ɓen, ɓe ɓerɗe ɗen welataa. Kono latubayyinunnahu linnaasi wala taktumuna. Ma en ɓangina yimɓe ɓen, hara en suuɗaali. Yo Allah arsiku en non kadi anndugol ellaaji ɗin, waawen rentaade e majji. Haray batte ɗii ɗoo kadi, joomiraaɓe kanalji ɗin, ɓee ɗoo kadi no mari leeter mo ɓe winndana, telemma kamɓe joomiraaɓe ɗii kanalji saakitugol ɗii boneeji. Ɗen anndi hadis no ton ka Nelaaɗo maaki mo noddii e majjere. Haray no woodani mo bakkaatu wano nootiiɓe nden majjere ɗon. Jooni non ɓe wonɓe saakitude ɗum ɗo, hannde cuuɗi ɗin fof ɗum no naati. Ha? No ka telefonji, no partout, no cenɗe ɗen fof. Ko ɗum waɗi on yi'aali gila heɓuɗen ɗii telefonji. Mo yiɗaa no jogii alluwi no ŋaaña tun, no ŋaaña. Ko ko wonɗen ŋaañude, yo Allah faaboyo en. Ko bee waawen zeerude ɗum ɗo. Ɓay ko laɓi ki mbelndiiji. Ɗii ɗoo mbelndi non, sa wattanaali yilla, a hettiray ɗum ka hettirtaake. Mo ƴettii non laɓi hettiriiki ka hettirtaake, o naɓete ka o haanaaka yahude. Haray wattana yilla e ɗum ɗo moƴƴa. Ko wan non kadi e batte ɗii ɗoo on telemma ka hooreeɓe ɓen. Hooreeɓe leyɗe ɗen, ko honno kamɓe kadi ɓe haani wattirde? Wano oo ɗoo, sen jaari wano oo mo ɓe nata ɗoo, haray wano oo mo ɓe nata ɗoo, fewndo ɗoo ni wonaa ɗo ndaareede on. Oo mo ɓe nata Jalal Akbar. O wonaa ɗo ndaareede fewndo ɗoo ni, so ndaari hiɓe waɗi épisode on. So ndaari sériiji ɗin, on taway mo mari telen 300 et quelque ko ndaaretee e nder saa'i on. 300 et quelque. Ndaaron kadi saa'i ka o waɗaa ka o ndaaretee ɗon. Fewndo ka ndaaretee ɗon, anndi wano ganndal Islaamu ngal No woodi waqtuuji ɗi tawata hiɗi fayi, hiɗi hitti, hiɗi mari nafa wonande hunjagol, wonande faamugol. Wano si futuro juulaama hakkunde ɗon e geeƴe, si subaka juulaama hakkunde ɗon e hentaade. Ɗii waqtuuji no fayi moƴƴa non wonande hunjagol. Jooni non, so ndaari ɗii ɗoo ko ɗi ndaaretee, ko gila ka futuro juulaa hakkunde ɗon e geeƴe on. Sa wattanaali illa e geeƴe a juuloytaa, si a ndaaray ɗii ɗoo. Jooni non, ko ton ɓe woni, jooni non jooɗoɗaa, ndaaraa ɗum ɗoo, hilnoɗaa ɗum ɗoo, haray ko bone moolanaaɗo. Haray wano oo ɗoo nii, so ndaari wano kamɓe, hiɓe ɗaɓɓude jawdi ndin. On yi'ay serihun gootun ɗoo, on taway leydi ɓe ittay wano 100 000 dollars fii soodugol on épisode fii yo ndaare ka leydi maɓɓe. 100 000. Kamɓe anndi ko ɗaɓɓere ɓe woni. An, hiɗa jooɗii tun, hiɗa puyɗa ɗon, hiɗa tentoo ɗum ɗon. Haray ko en wattay yilla e sifa ɗii ɗoo. No ton, hooreeɓe leyɗe ɗen diina kan, hiɓe haani wattande yilla e ɗii ɗoo alhaaliiji, no mari toɓɓe toɓɓe, en aroy e fii majje, inchallah, ɓay en fuɗɗike yewtere nden, en heɓii ɗoo telen wano toɓɓe calɗi jeeɗiɗi fii ndaarugol ɗii ɗoo seriiji, ko honno honno woniri, en aray ɓanginde fii wata en tonngu yimɓe ɓen, en memmintu, en aray inchallahu détaillude non, on tuma yi'en ko woni nder ton kon. Haray on yaafoto yeru ko mi sonki e hoore mooɗon kon, wa ma uridu illa al islaha mastata'tu. Haray mi faandaaki sina moƴƴingol embere ko mi waawi kon. Miɗo toro Allah yo Allah faamin en. Aqulu qawli hada wa astaghfirullaha li wa lakum, fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.